Annabiijo Allah jarama, rewɓe Fuuta jarama. Ko jeeri men noddi, rewɓe. Min yo juurima on, mi weltima, mi wi on haayo, sibi noddude saɗani, saɗi ko noddude noote. Allah yi golle mon, ɗum noon bisimilla mon AFJD. AFJD noon firti ko sukaaɓe, rewɓe e sukaaɓe Dumga Rinñaw. Emin liggoo ga pour ligganaade leydi men, ligganaade kadi to njeeɗen to. E ƴeewde emin liggondira. Wonande won minen wonɓe gaa ɓe. Kono moƴƴi on njaaraama. Mbiyetaango ko wuro Campaan Demba, Duumga e Duumaale, Sore Lade, Suudu Baawe Sabbudu Ŋaakooji. Duumga Rinñaw woni ko hiirnaange Afrik, e nder leydi mbiyeteendi Senegaal, tunndu wiyeteendu Fuuta Tooro, e tayre wiyeteende Ngenaar. Nde won noon Fuuta mahori ko pecce. En jogii ko wiyetee Boosoya walla Damga walla Ngenaar, Duumga Rinñaw yaa koye Ngenaar. Ngenaar noon tuggi ko to wiyetee Duga, bannge funnaange Daabiyo Woodeeji, haaɗi ko to wiyetee Lewe Dawaaɗi, caangol ene hakkunde leweeji ɗiɗi, ɗo wiyaa Lewe Ngenaar, ɗo wiyaa Lewe Damga. Ko ndee ɗo tayre wiyetee Ngenaar. Duumga Rinñaw holɗo tawetee? Ene lommbii e hakkunde gure keewɗe e nder Fuuta, kono mbiyen tan ngo lommbii walla ngo ɓuri ɓadaade ko to wiyetee Mbooloyel e Ɓoki Jawe, wuro Ceerno e wuro Alfa. E ko wonaa ɗum, ango ɓadii to wiyetee Mbaakna Gurel e Mbaakna Jeeri. Mo woɗɗaani noon nokku ɗo wiyetee Joolol Jaawɓe. Duumga Rinñaw ene tawee e muɗum leñol gootol, ɗemngal gootal, pinal gootal, diine goote. Leñol ngol ko Fulɓe, ɗemngal ngal ko Pulaar, pinal ngal ko Pulaagu, diine ɗe ko Lislaam. Duumga Rinñaw, so tawii en naatii e nder wuro ngo, aɗa waawi tawde ɗoon kinɗe Fulɓe, kinɗe Fulɓe 12 ɗe, jaaɗe haa ngontoy 16 ɗe, aɗa tawa ɗoon ko ɓuri heewde e kinɗe Fulɓe, hinnde wiyeteende Tooroɓɓe, heettuɓe to bannge diine, e hinnde wiyeteende Fulɓe, heettuɓe to bannge ngaynaaka, hinnde wiyeteende Maabuɓe, heettuɓe to bannge koltu, hinnde wiyeteende Safalɓe Hormankooɓe, e hinnde wiyeteende Jaawanɓe, heettuɓe to bannge peeje, e hinnde wiyeteende Gallunkooɓe. Sikke alaa, ko ɗee ɗoo kinɗe nguuri e nder wuro ngo. So a naatii e nder wuro ngo, sikke alaa, tawa ɗoon geɗe keewɗe ɗe tawataa e nder Fuuta. Ngati Fuuta heewi so wuro waɗaama, jogotoo ko dingire, jogoo beeli, jogoo leele. Aɗa tawa e nder Duumga Rinñaw to wiyetee Dingirel Sule, Dingirel Taalɓe, Dingirel Mbaayɓe, e Dingirel Jama, e Dingirel Ñaañaaɓe. Wuro ngoo noon ene jogii fartaŋŋe ngannduɗaa sateede beeli. En kaaldataa fof ne heewi, kono en njoofat tan seeɗa ko heddii ko haa ñalawma mum dawre. Aɗa tawa ɗoon ko wiyetee Beelel Buppaate. Tawa ɗoon weendu tufaake mawndu e tokosuru, Beelel Alfa, weendu Idiiji, Beelel Gawde, weendu Samba, weendu Sumaraare, weendu Jammal, Beelel Gonno, weendu Hooni. Sikke alaa, ene waɗi caalli e ko taari ɗum. Ma taw ɗoon caanngol Jeeri, caanngol ngannduɗaa Buya, caanngol Hooni, Ɓulel Taalɓe, Ɓulel Mbaayɓe e Ɓulel Kees. Banndiraaɓe, haaɗaani ɗoon tan. So a naatii wuro ngo, aɗa waɗi, ngati nguurɗen ko hakkunde ndema, awo e ngaynaaka, julo e jaago e fitram gollaago. Ndema on cifantaake, ngaynaaka ko noon, njulaagu ko noon, jaago noon ena gasa wooda wiiɓe holko woni jaago. Eɗen nana hannde ne wiyee jaagorgal nanngam, jaggal nanngam. Yimɓe gollooɓe e laamu ko ɓeen mbiyetee jaagotooɓe. Fulɓe ne mbiyatnoo hanki mi julaaki, mi jaagaaki. Waɗde noon, e bannge ndema, a tawa ɗoon kolaaɗe to wiyetee Baaru, tawa ɗoon Jaɓɓe Cowe, tawa ɗoon Hooni, tawa ɗoon Sori Dow e Sori Les. Woɗɗaani Dila, Sumaraare, Jamalla, Jammel, Sori Damungel e Tufaaki. Kono en majjaani, ene woodi Ceelel, ene woodi Macora, ene woodi Lugge Jammi, ene woodi Gasɗe Pobbi, ene woodi Paɗe, ene woodi Seeno Leeɓel, ene woodi Beelel Gonno. Banndiraaɓe tedduɓe, wuro Waango Ndaani henna, to bannge koɗki wuro ngo, woni ɗoon lawakooɓe laamotooɓe e juulnooɓe ko aƴ-aƴɓe. Holko saabii wuro ngo wiyaa Duumga Boosoya walla Duumga Rinjaw? Rinjaw, heewɓe ɓen ne nganndi ko wiyetee ko Elima Rinjaw. Ko Boosoyaajo, ko ñalaande mawnde woni toon. Waɗde noon, nde feraa toon araa ga, ɓe mbiya wonde dimle jeeɗiɗi gadiiɗe arde ɗe, e ngaan saanga, pecce ɗe no fecciraa ni, ɓe keddorii innde Duumga Boosoya, hay so ko ɓe koɗi koye Ngenaar. Ɓe keddorii kadi innde Duumga kadi wiyeede Rinjaw. Waɗde noon, wuro Waango Ndaani, to bannge diine, jogii jama, jogii juma, to bannge jaŋde, jogii ngannduɗaa janngirɗe, to bannge ɓamtaare, jogii golle wuro e ladde. Banndiraaɓe tedduɓe, wuro Waango Ndaani henna so tawii no noddi no foti nooteede. Ngooɗoo wuro noon, so tawii haalaama, siftinii en ko heewi e gure Fuuta, no jimoowo o wiyata ni, Fuuta e Kummbaare, Ñaldoori, Mbooyi, Waalde Jaangol. Toon noon ko nokku agaaɓe billi e eeri hibbooɓe, aynooɓe kaɓɓanaari gawi teppitooji, aynaaɓe saanga guri baali. Toon noon ko Fuuta men hanki. So wiyaama Fuuta noon, firtaani tan tayre nde, alaa, ko Fuuta wiyetee ko Fuuta Tooro. Fuuta Tooro, falnde nde fof, tuggi Tooro to wiyetee Tooro to, haa heɓi to wiyetee Ɓunndu, ko ɗum ɗo renti woni Fuuta Tooro. Waɗde noon, wuurɓe e kaan ɗoon ngonka, nguuri e ɗeen ɗoon golle, mbaawi daraade toon, njanngi ɗemngal mumen Pulaar, mawnini pinal mumen, ngari e nder ɗee ɗoo leyɗeele, mbaawi dañde fedde wiyeteende Ndaani, renndinde rewɓe e worɓe. Ngal ɗoo dental hannde ene fenna wiyɓe wonde yimɓe men njehii majjii ko wonnoo ko. Pulaar noon wiyi, kala ko maayi e raddo, ko jaawngal defi. Waɗde en calminii hooreejo fedde nde, Kumba Gannge, kono kadi en calminii joom galle makko o, en calminii denndaangal gollodiiɓe maɓɓe, en ndenndii e maɓɓe weltaare. Sikke alaa, hooreejo Tabital Pulaagu Farayse, Mamadou Saydou Won, nana e laawol. Min calminii on kadi e innde Tabital Pulaagu, min calminii on e innde fedde wiyeteende Jaayre Pulaar, fedde daraniinde, ndenndinen jawɗeele meɗen, mbaawen dañde haalirde, mbaawen dañde ayaawo, natten wonde yeɗeteeɓe, ambeteeɓe e nder ayawooji leyɗeele meɗen. Ko noon ne kadi, en e fedde daraniinde potal ɗemɗe ngenndi Senegaal, mbele gooto fof waawa dañde yiito hoore mum e ko wonaa ko. Calminen kadi ngannduɗaa denndaangal to pullo darii e winndere nde waawi gollude ko gollata ko. Ɗum noon yo Geno hokku en jam, hokka njaatigeeɓe men ɓe jam. Nde wonnoo so ɓe ndañii jam en keƴat heen, so en ndañii jam ɓe keƴat heen. Yo Geno hokku en deeyre wona e winndere. Tindoro salminde on e inndam heeriinde, e innde jaaynde meɗen Tabalde TV, Ndennoori TV, Lescaali men Jakka, Dingiral Fulɓe, haalirde Mbambilor FM, haalirde Hayre Laaw, haalirde Fonndu Yewti Pulaagu, e haalirde Tudde Dubaango e Hartallo, e denndaangal kaalirɗe Fulɓe, gitanɗe leñol ngol geɗal. Alassane Dia, hooreejo haalirde Timtimol, e Ousmane Anne, hooreejo haalirde Pete. En mbiɗo bisimilla e golle baɗeteeɗe ɗe. Nganndon Pulaar wi koko toɓi jeeri ko tan ili waalo. Nde njiidirnoɗen toon ne ko wonnoo toon ko ɗum tan woni ɗo. Bisimilla mon, on ngari e nokku. Ɗum noon on njaaraama, min mbeltiima, en mbattiima ko ɓooyaani. Ɗum noon, Kumba Gannge, jam ñalli. Njokkondirɗaa koye ayaawo fulfulde wiyeteengo Tabalde TV e Ndenndoori TV. Ɓe njiɗno anndude holko hesɗi ɗo hannde. Ko hesɗi ɗo hannde ko fedde wiyeteende AFJD to Dunnga Rinnjaw, wonande rewɓe e sukaaɓe. Fedde nde, nde waɗaa ko e hitaande ɓennunde nde, le 11 mars 2013. Fedde nde ko pour dillinde, pour yiɗde wallude wonɓe Afrik, ko anndinde Fuutankooɓe e anndinde minen wonɓe ɗo ɓe. Colel woni ko dow lekki, kono hakkille mum woni koye ñaande. Leggal ɓooyde ɗum e ndiyam addanta ɗum wonde nooro. Ko anndinde min ko minen wonɓe gaa ɓe, emin gaa, kono hakkillaaji amen ngoni ko to ummaa to. Ko min mbaawi dañde fof e ko min mbaawi huccindaade fof e ko min mbaawi rokkeede fof ko pour nawtude toon. Mbele ko laawol mon gaddanol walla oɗon keewi waɗde ɗum? Alaa, ko laawol amen gaddanol, ko jooni min puɗɗii waɗde ɗum. Holi tigi tigi, mbele oɗon ɗamini jokkude ɗum e hitaande fof? Emin ɗamini so Allah o jaɓi. Emin njiɗi de. Emin njiɗi de so Allah o jaɓi, so balloowo walli, emin njiɗi. Mbele fedde nde ko rewɓe meeɓe tan walla ne waɗi worɓe? Rewɓe e worɓe fof. Nde innira noon ko rewɓe e sukaaɓe. Kono noon rewɓe e worɓe fof, fedde nde damal koko udditi. Ko nde fuɗɗi jooni ko on keɓi fartaŋŋe yahde Duumga Rindiaw, haaldude e maɓɓe, ɓe tini ɗum waɗi walla alaa ko gatande yaara taw? Min keɓi yahde Duumga Rindiaw, mi yehiino e hitaande ɓennunde nde. Mbele ɓe njaɓɓiima miijo ngo? Ɓe njaɓɓiima. Holno ɓe njaɓɓori? Ɓe njaɓɓi ko miijo ngo, ko miijo ngo, ko miijo moƴƴo, ko miijo ko ngannduɗaa kadi ko ɓeydaare, kadi ko ɓural ɓamtaare wuro ngo. Kamɓe rewɓe wuro ngo ɓe fof ɓe ndenti, hay gooto mankaani, mone e maɓɓe fof ardi heen ko suusde e yiɗde fedde nde waawa yaarude yeeso. Kamɓe wonɓe toon ɓe ne kay eɓe eto pour ƴeewde waɗde huunde ko faati e fedde he. Mbele waɗde golle baaɗe ni e nder leyɗeele tuubakooɓe ene weeɓi? Alaa, weeɓaani. Hol laawol ndewɗon haa ɗum waawi wonde? Laawol min ndewi haa ɗum waawi wonde ko miijo. Miijo ngo noon ko sibaabu nde miijaade to ummaa to e ƴeewde baasal men e caɗeele men gonɗe toon, haa jofte rewɓe wonɓe toon ɓe e sukaaɓe e nguurndam ɗam no wayi muusde. Ko ngoon miijo noon addani min miijaade wonde ƴeewde fewjude ga pour wallondirde e wonɓe toon ɓe, pour kala ko min mbaawi dañde emin mbaawa wallude ɓe. Kono onon ngonɗon ko ɗo e leydi Farayse, heewɓe ne njaha musée ji, njaltina geɗe leydi ndi, kollira. Onon njiimi ɗo ko bawɗi, buubaaji, sasaaji, tengaaɗe, haa e danngaaji e geɗe baaɗe hono noon. So on mbaɗii ɗum ɗo, hol faandaare mon heen? Faandaare amen heen ko hollude aadaaji men e hollude to iwaa to. Sibi ko ga min ngoni, kono minen ɗo min ngoni ɗo, haa hannde min ngoni, minen wayi tan koto toon min ngoni. Ko hollude kadi wonande yimɓe leydi ndi, tuubakooɓe ɓe, anndude holto min ngummi, e holko min njeyi, e holko min ngoodi. Kadi min tindina sukaaɓe amen ngannda ɗum, pour mba annda minen ne holko woni aada amen. Ko ɗum woni ko addani min waɗde ɗum ɗo. Cakka mbaɗɗa ka holno wiyetee? Cakka mbaɗmi ka ɗo. Ɗum ɗo ko cegeleeji. Ko cakka ndima. E ñaaƴe ndima. Gila e mawɓe men mbaɗatno. Eyi. E won musidɗo darodiiɗo ɗo e maaɗa aan Coumba Gangue. Musidɗo, adii fof, jam ñalli, holno mbiyetɗaa? Yaawro, mbiyetee-mi ko Dieynaba Sow. E mbele ka garɗo tan tawtoreede walla njeyeɗaa ko e golle baɗooje ɗe? Eyi, ko heen njeyaami. Hol seeɗa mbaawɗaa tan jummbude Coumba Gangue ko haali ko, mbele renndo ngo ɓeydoo faamde? Eyi, Coumba Gangue nde noddiri fedde nde, noddi kam, wi yo mi ar min mballondira, min liggoo, mbele sukaaɓe amen jibinaaɓe ɗo ɓe mbatta hakkillaaji mumen e wonɓe leydi to, e kamɓe ɓee ɗo fof njiidi yumma e baaba. Yaw alaa heen, mbele min mbaawa wallondirde ko faade e jaŋde, maanaam éducation, ko faade e culture, ko faade e ɓamtude leydi amen to. Min mballa ɓe e ndema, min mballa ɓe, min ñaagoo ɗo balle kadi, min mballa ɓe no ɓe njanngiri, min mballa almuɓɓe. So min mbaawi waɗde ni ko ɓuri ɗum ɗo, min mbaɗa. Mbele oɗon njaadi ngoo ɗoo miijo e worɓe mon, walla ko onon tan rewɓe ɓe? Ma min mbayni ɓe d'abord. Ko ardii fof ma min mbayni ɓe, kamɓe ne haɓe mbaɗi heen juuɗe maɓɓe. Kamɓe ne ɓe ne mballa min. E nder sahaa jawtuɗo o, en njii e nder ayaawo habrirde e nder leydi Senegaal, en mbaɗi yeewtere e nder Farayse, mbi wonde rewɓe fulɓe walla rewɓe ɓaleeɓe wuurɓe ɗo ɓe nguuri ko nguurndam caɗeele, ko kañum en njogii kiraaɗe, njogii fof fof. Worɓe ɓe nafataa, ngalaa ballal, ko luural manngal woni e nder leydi Farayse. Onon, hol fartaŋŋe ndañɗon haa mbaawɗon waɗde ɗum, tawi oɗon njaada e worɓe mon? Ko njiiɗaa ko fof, ko tuubakooɓe mbiyata ko règle fof ne waɗi exception. Ma taw ɓeen yani koye mumen. Minen taw min mbaawaa haalde ɗum ɗo, parce que yanaani e amen. Wadde so wiyaama rewɓe Farayse mboni, bontaani. Ah, minen de ko mbiimaami ko tan, règle fof ne waɗi exception, parce que minen min nganndaa ɗum taw. Minen Coumba Gangue, tigi, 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 oɗon liggodoo e maɓɓe e joom galle ɗi, Geno jaaraama, ko ɗum tigi woni faandaare nde. Coumba Gangue, hol eeraango paarata e leñol ngol, teeŋti e wuurɓe e leyɗeele janane, mbele mbaawa waɗde golle baaɗe ndaani en, haa naftoɗen e nder leydi ndi, naftoya haa cuuɗi meɗen, kadi mbaasen yoolaade? Eeraango noɗɗumi tan ko eeraango wonande rewɓe wonɓe e leydi he, dentaangal rewɓe wonɓe e leydi he, wuurɓe e leydi he. Min mi wonii ɗo duuɓi 31, mboɗo naati e 32. Kono addanaani mi sansude, si mi woni sansude, ko sansude miijo walla sansude hakkille, si mi hakkillam o haa jooni, ko ɗo ngonmi, hono hakkillam o woni ko toon. Eeriimi kadi rewɓe men, enen wonɓe ɗo ɓe, kala e men baawɗo dañcorɗo, so waawi wonde, ɓe mbii ɗannungal no wayi waade fof ɓuri jonnde. Kala ko mbaawɗaa dañde, dañ, nawta to leydi ma. Kadi ko ɗum woni ko nafoore men. Kadi mbaawen tindinde sukaaɓe men ɓe hol nguurndam men e hol ko ngoppuɗen. Ko ɗum tan eeriimi rewɓe leydi ndi, kadi yo ɓe tiinno. Wadde jaaraama Coumba Gangue, en njii ñalawma ka yaari no haanirta ndaa ni. Wejo ngo waɗaama, ngannduɗaa kadi e tawtoreede hooreejo Tabital Pulaagu, Mamadou Saydou Won, kadi e ballal kadi naalanke ngannduɗaa laaɓtuɗo golle, Sira Darame, aan e enɗam ma e sehilaaɓe ma e darodiiɓe maaɗa, kadi Tabalde TV ari hawriti kadi ngannduɗaa e golle ɗe ngam waawde saaktande ɗum leñol ngol e winndere nde. Ɗum noon, konngol battindiingol tan ko, holno njiiruɗaa jokkondiral ma e Tabalde TV? Njiirumi jokkondiral e Tabalde TV ko ene weli, ene weli heɗaade, ene weli yiide. Kadi mboɗo jogii heen weytaare mawnde. Sibi gila ɓammi ndaarde ɗum, mboɗo jokki. Nde wonnoo so a humpitii ɗum, hade ma anndude ɗum, a waawataa anndude ko weli heen. Kono njiɗmi tan ko naamndaade wonande yimɓe wonɓe ɗo e leydi hee ɓe fof, yo ɓe njokkondir heen. So ɓe njokkondirii heen, ne heewi nafoore. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, ngonɗen ko e Évry, mbiɗen ko ñalawma pinal Duunga Rindiaw. Ngonɗen e dow muɗum, golle ɗe njaari no haanirta ndaa ni. Ɗum noon to kaɓirɗe dowrowe, woni toon ko Abbas Malal Abbas, kaɓirɗe hakkundeeje ko Abou Siley Diallo, e wanno roɓindo yewtere nde ko musidɗo mon Ibrahima Oumar Kane, katanti leñol mo Agnam Yeroyaaɓe. Ɗum noon yo jam waalan en, so tawi waali yo dawdu. Saɗa ñemba ñembugo yooɗi. Saɗa ñemba ñembugo yooɗi. Jontaaɗo. Yonteede wona kaŋŋe e kaalis. Mbimi yonteede wona mbadi. Mbimi yonteede wona wonde ɓii moƴƴo. Mbimi yonteede wona wonde ɓii galle. Mbimi jontaaɗo koni jibinte yejata. Jonteede. Jontaaɗo famɗat sawtowol. Mbimi jontaaɗo wonat muñoowo, anndat ko haalata, anndat to jooɗi. Jontaaɗo koni jibinte yejata. Yari maya, mo yarani debele, mo bajani balamaji ngari mayo tanum jaltaɓe. On woni Njaay Hawa Abdoulaye Saydou Amada. Walla mbiya Njaay Aissata Fatimata Seen Dawda Birom. Chéri Amadou Gadio. Kamata Samba Mbaye, debbo mo Kaydimbe Joro. Tuldenaaɓe nane Njaayi. Gataga wi ko Njaayi yejata. Hawa Njaaye lam. Sey la bande lam yo yari.